Bon ñalawm hande o wanno ko visite ministre de l'éducation e hande nder visite makko e famni min tan wonde kanko o jimani seulement école élémentaire moyen secondaire mais préscolaire ene jeeya e gueɗe makko préscolaire nan woni enen mbi jangde lesre bon woni ko hunde foof fuɗɗorte ko fondement donc ko ɓeeɗo gonori élémentaire jaaha collège jaaha lycée e hande o kadi min pamnimo wonde école o créa ko guila 2001 en mbimo kadi o fuɗɗorima kalsuji ɗiɗi ɗi ganduɗa ta min joguino ko jangguinowo goto e laamu e jangguinowo goto mo école o yoɓanno plus yeehi ha woni 2008 école o ari ha 6 classe min dañi 3 ɗum ɗo abri provisoire et 3 classes physique ene hunde nde ne ɓosa wonno communauté o population ndulumaji o ene waɗi hen jungo mum ndulumaji dental joɗigal ɗo e joɗigal e banggueji ɗanne ɓenne wonno ɓe mbaɗi hen juuɗe mabɓe ne ɗum tagui école o Allah walli min gaddi école o ha 10 classe en 2016 hande o amin mbawi wiide no neɗɗo heewide ni un grand ouf de soulagement gam hande école o hay abri provisoire goto ala ɗo kala suuji sappo ɗi foof ko mahaaɗi Allah walli min kadi min kebliɓe min dañi salle informatique mo ganduɗa rawande directrice générale arino ɗo hono Marie Thérèse Faye e tourné makko o yettima école he o wi mo ƴeew ko wawi wallude école o neldi ɗum 20 ordinateur tablette ganduɗa en wonde application kala ko neɗɗo foti jangguinde en logique mathématique ko neɗɗo foti jangguinde en perceptivo so filmugol e podgol ganduɗa joomumen mbaɗe initié jangga hen takane waɗi des calcul ganduɗa yimɓeɓe ne mbawi sukaɓe mbawi heblude hen sukaɓeɓe ha mbawa hutorade saabu hande ɗin ɗon les outils informatiques jeeya ko e développement et politique de l'état ɗum tagui Marie Thérèse addani min 20 ordinateur o tablette avec application une imprimante et ganduɗa un ordinateur portable qui va nous permettre avec le vidéoprojecteur de faire des projections de films walla nde ganduɗa kadi hono ɗeɗo séance uji baɗɗi hande ɗi ɗon heɓe daarade nder saluji he ɗum saabi minenne min jogui cuusal wadde salle informatique o amin jarno noon kayri Souleymane Baal hono Yaya Haboy Deme ko on waɗi min financé wi gaare biri kenkayri nan ɗon kala ko poɗɗon ganduɗan enen huur saluji ɗi garon mbaɗon kutorɗon saluji so kalis ari nde ari foof min banmi hanko yo développement wuuro ngo yo yaaru yesso ɗum noon garane his Allah walli comme les moyens à bord ɗi min joguino min joɓiri hen ruttiti kadi kamɓe ɗum ɗo immigré ji ɗi ɓe neldi hen dental hokki min sengueje ganduɗa e poutrelaji e baafe ɗum woni min gari ha ɗo donc population de ndulumaji hande ne wawi wiide no politique état wini 0 abri provisoire hande nder école maternelle mo Matam mo ndulumaji tembe